rewindotoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu, on calminama, on juurama, on mbiyama bisimilla e nder ndeɗo tongode hesere yewtere mon boowal ganni. Boowal ganni e nder ndeɗo tongode ene rutto helmere laatinde bakkorde, rutti abbiti e hinde, hani hande won heɓoroɓe ɗum hujjaji. Nden helmere woni helmere gendiyankagal. En mbawa wiide gendiyankagal wodani, sabu kala ko inna ko ma woodi nde inna. Heddi noon kala ko inna woodi ƴeewe holko soomi e nder ko inna ko ɗum addanta en yurdetade holko soomi e nder ko wiyete gendiyankagal. Ina gasa noon tawa ko rontude jayndiyankagal e won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe gardinno ko militantisme woni ardinde ɗemgal, kaɓira ɗum, cokira ɗum, piira ɗum, ha waɗi haralde fof arde caggal ina eto ñemtinde ɓen ɗon e nder ko mbaɗanno, kono noon baɗe haralde arde nde wawa fodde e baɗe ɓen ɗon sogonoɓe, waranoɓe, hirsanoɓe, hoynanoɓe, taw koynira ko dow daranade ɗemgal men, daranade pinal men, daranade gendi men. Ina gasa tawa ko yidde hebde daraja walla ñemtinde Mamadou Samba Diop murtuɗo, ñemtinde ten Youssouf Gueye, ñemtinde Tafsiri Djiggo, ñemtinde Ibrahima Moukhtar Dare Sarr, ñemtinde woɗɓe waaɓene maɓɓe Djibril Hamet Ly en, Saydou Kane, sokaɓe cokira ɗemgal, cokira sabu pinal, cokira sabu darnade gendi e yidde hebde koye men e yitade koye men e nder gendu men, addani helmere nde e nder ƴellitgol mum e nder eggugol mum woodi somtiɓe hen mbatti ɗum wutti moltorɗo taw maɗani ko ɓe mbanno ko. Gendiyankagal ko holɗum? En mbawa firde helmere gendiyankagal tawa en ganda holko woni gendi. Gendi noon ko piɓodiral ɓiɓɓe leydi jaɓɓe rendude e nder hettere leydi wotere, jaɓɓe rendude araray goto, jaɓɓe rendude bakko leydi woto, jaɓɓe rendude laamu leydi goto, taw noon moni foof ina yiito hoore mum e nder ndin gendi nde o addi ballal makko. Sa yi noon eɗen ummina nde ɗo yewtere, waɗi noon ko eɗen poti jertinde sukaɓe men e yaade janngoyde, eɗen poti jertinde haralde arde caggal e yaade wittoyde, andindeɓe wona filde jime e jimɗe, jogori addande neɗɗo takkanede ararayi walla ni médaille walla daraja gendiyankagal. Eɗen poti andindeɓe wona to banggue magiyankagal, eɗen poti andindeɓe wona to banggue jayndiyankagal, ala e ɗeɗo gueɗe foof bawɗe wadde neɗɗo o gendiyanke, saabu ko neɗɗo o ɗo tolnoto haɗo wiye gendiyanke ɗo ma woni saabu leptirama saabu gendi, ma woni o hoynirama saabu daranade gendi makko, walla wotere e toɓɓe e nder gendi makko, ma woni fof jarnimo yeyde fittanu makko ngam sortirde ɗum godagal gendi makko e gonagal gendi makko. Nden noon enen haralde heserde nde en mbawa wiide kala mo ganda o ko battuɗo windude e nder ɗemgal tan an ka gendiyanke. En mbawa wiide kala dillowo e magiyankagal tan eɗen dokka ɗum lefol gendiyanka. En mbawa wiide kala daraniɗo e filde jime wonti gendiyanke. En mbawa wiide kala keɓɗo yewtere e nder radio walla e nder télévision a wattama gendiyanke, tawde kutortoɗa ko gotal e ɗemgal gendi. No mbiruɗen ni noon ko rontude en yoga e mecce walla yoga e golle ɗe mbaɗaten e ɓen ɗon daraninoɓe gendi ha lepta hen, piya hen, mbara hen, ko ɗum addanta en wiide eɗen dontiri hen wutti gendiyankagal o, kono on ɗon wutti o wona dontateɗo ko guurateɗo. A wuurat gendiyankagal ɗo ina jaranma yeyde fittanuma ngam godagal gendi, jaranma yeyde fittanuma ngam tabitingol gotal e toɓɓe tabitinoje godagal gendi walla kolliroje jeygol ma e gendi,
haa ko aɗa waawi janngo e jam wiyeede ngendi yanki. Helmere nde wonaa hinde hay so tawii hannde nde wattii heɓreede bakke. Helmere ngendi yankaagal wonaa lefol ngol neɗɗo ina fiila hoore mum haa ko neɗɗo o ina waawa heɓorde heen hannde hujjaaji ɗi ina tottiree ɗum sabu taw tottiraa ɗum tan ko won ngendi yankaagal. So ɗum waɗaama noon ɗum ɗesata nanndude koye kinɗe gonnooɗe ɗo colɗe e nder renndo men ko wayni almudagal ngay ko wayni cuuloyagal ni. ɗum ɗesata waade ko ina ñemtina ɗum ɗon te ɗen kinɗe ko kinɗe kaatane renndo de régulation sociale. ɗen ɗon kinɗe kaatane renndo ina jogii nafoore e nder renndo kono kadi ina jogii sababu ko adduno ɗumen te ko ɓooyɗe ɗo ko duumiiɗe ɗo. nden noon hannde so a ƴeewii to baŋnge ngaddine e to baŋnge jaɓɓal ko ɓuri ko heen heewde e ko wiyetee ngendi yankagal ina ɗesi ɓattaade ɗen ɗon kinɗe colnooɗe e nder renndo men kañumen keɓi ndimaagu men keɓi koye men nde ɓoortii huunde e kinɗe men yummaaji cuɓi hinde solde e nder ɗen ɗon kinɗe. en sahaaji ni eɗen njiya ko ɓuri ko heen heewde e yimɓe ɓe gollanaani ngendu men hay batte e yimɓe ɓe gollanaani ɓe daranaaki ngendu men haa ngendi darii teskanii koye men ko kañumen ɓurata yidde hollirde e teskinde koye men e darnugol men ngendi haa ni heen sahaaji joomumen njaɓataa hay huutoraade inɗe men ko alay sago mbayla inɗe hono no waɗirta ni kinɗe ɗe kaalɗen dow ɗe hono almudagal ngay cuuloyagal e goɗe mbaɗe noon. ɗum so tolniima haa heɓii ɗon eɗen poti yiiloyaade firo helmere nde to nde ummi to nde askotini to nde yettii haa ɗo. eɗen cikki kadi weeɓii haa ɓurti wonande haralde heserɗe nde e mooltaade e ɓeen ɗon golliniiɓe ɗemɗe ngam waawde heɓde on ɗon daraja mo ɓe keɓnoo taw en gollaaki ɗum ɗon ko ɓe gollinoo. ko goongo Allah hawridini en e yonto udditaare, hawrini en e yonto karallaagal kesal, hawridini en e yonto nde haalde weeɓi, hawridini en nde moni fof jogii konngol, nde moni fof kadi jogii heɗotooɓe. ɗum fof e waade noon addanta en dañde daraja on ɗon mbo ɓe daññoo ɗon ɗo eɓe ndewa ɗen ndewaani ɗo ɓe ndewnoo. ɗon ɗo geƴƴelle kaɓɓaako e koyɗe men tawa alaa ko haɓɓiɗen ɗon geƴƴelle e koyɗe, alaa ko tonngiri en ɗen ɗon geƴƴelle so wonaa tindi wonde eɗen ndaranii ndimaagu men walla toɓɓere wootere e toɓɓe gaddooje ndimaagu so ɗemngal so pinal so diini e ko abbiti heen. en mbaawaa wiide eɗen mbakkoroo ngendi yankaagal tawa hay barke gooto ene ngalnaa ngendi, hay fayiida gooto, hay nafoore wootere en ngalnaa ngendi. nden noon ngam nootitoɗen e ngendi yankaagal, ngam ƴeewde holko woni ngendi yankaagal, njuurnitoyɗen yimre men wiiteende ngendi yanki. ngendi yanki pirane kam haala ngendi mi annda ko woni ngendi yanki mi suusoya ɗum farnoraade. bablooɓe e baabatooɓe yimi yanki e darti yanki timmaani mi ngendi yanki ko maami annda ko firti ngendi. ñaaƴooɓe e sormitiiɓe wurɓe e kelmeendi kecce ina ƴeɓa ina tappa becce ina nguuri e hakke ngendi tawa ngalanaa ngendi barke. mi wiitaa ɗum ngendi yanki so wonaa mi annda ko firti ngendi. magi yanki e jaani soowo jonataa kam ngendi yanke, naalanke ko neɗɗo naale, jayndi yanke ko winda haala, witti yanki na fondo dotto. timmaani mi ngendi yanki ko maami annda ko firti ngendi. haali yanki no wutta kooɓe jeeyowel kelme pelme ndangtiiɗo e helde moñño yonataa kam ngendi yanki so wonaa mi anndu ko firti ngendi. ñaaƴoowo ina daasa koyɗe, ñaanto ina peesa juuɗe, guttiniiɗo e wutti mawɗo ina neha ceɓe wutti hanki, on yo wiye tan wutti yanke kono nanataa ɗo ngendi yanke. jannginoowo ina jogii innde, kebloowo ne alaa hinde, mo Allah rokki e welde sawto ina jangto yimɓe pobbo ɓe njala haa petta koyɗe yo wii jom maayi ni ka kono nanataa yam ngendi yanke so wonaa mi anndu ko firti ngendi. so aɗa yiɗi nan ngendi yanke aɗa foti wittoyde ngendi.
ngam mbiyeɗa gendi yanki a feccat fittanu maɗa nde feccere an halfi ndeɗo yo gende halfu beela mbiyeɗa gendi yanki ma yejjito hoore maɗa ha cafra joote gendi ndi ciftoriya ndeke aɗa woodi so aɗa yiɗi won gendi yanki fellita hay rufde ƴiiƴe didoriye keeri gendi ma ya aɗa woppi inde tawa hanki aɗa wuuri a tinaka ngam mbiyeɗa gendi yanki aɗa ñamtin tafsir jiggo e Yusuf Gueye ten gendi Sankara ina woɗɗi gayi kono baɗi mum ngam rende gendi nadnama e defte gendi baydi kacce nde sali kacce fuɗɗi ko meeɗa waɗede maayi ko ina woni suko tokoso kono windama e yimɓe gendi Gamal Abdel Nasser keptuɗo gawol siège wattoy e inde gendi beela kongo ene natta mongo soko ɓendi wiye gendi lumumba lumminanoki so en garti ga e gendi en jarat dene yanke ballude en dañde gendi malnoroɗen almameɓe wattuɓe en hulɓe Allah tuggude tan Souleymane ha gorko mbo jaaba gendi woodi koɓe mbaɗani gendi ɓeɗo foof mbartinomo ha dartina keeri gendi mbeɗa jaɓanaɓe gendi yanke kala ummiɗo mi ummo mi ummono mi arda e doolam ɗum ɗo wonno meftande toksere e yurni tan nde mbaɗɗen ko fati e gendi yankagal taw yimri tongude ɗum nde ko déconstruction et reconstruction woni firtude ko yimɓe mbiyata ko ɗum ɗo woni caggal mum mahto hen alal ko woodi ko e ko woni ko e holko wonno e holno wonirno hetiyankoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu ko ɗo min tonganto on nde ɗo tongode ha saaha garowo so wondi e welede Allah Jane pone madam, ngadi bejoro ni